Assalamu alaikum. Haray mi yuri kam fop la landi stay do jam ala taw haray do jam en wada do live da o noddande rabbunude ko tawata jamaw hino duwa nota den ko yawi fi honnu mi wolirani ni fi en famo mojjanon ko monon ko yewtude tobbere den ko tobbere wotere marde importance de do waden wattande ila mojja ko tawata do yo hewtude ko mi woni don wowlude do non si mi wolani on do wana yon sikku ko sama kala mi jokki do ko sérieux mi wowlana on do non fi on famo mojja be militaire be tato be yidon do andutube wo andutube yobe wuli inde mabbe nin ka commentaire ji mi nodday do andube be do tato dowbe dowga haranabe kidnapabe lega e bala e odo e be yimbe dugulabe ko be tato be yidon do be tato be yidon do andube mo ben andube be ben mi tolikon wola ne lanka commentaire ji parce que don sikude ko sama kala mi jokki do non mi ara mi wowla do do wonde trop tard bi wowla na do wonde trop tard billazi nafsi biyadi fewndo ko fewndi den do ni sen jalani be do sen fankani be do be hewtana en ko sikano bebe wonno hide do yete lan inde li mabbe ko commentaire ndaro e modja tasko de modja si tay mi faljo ma si tay hara mi faljali ko capitaine Ahmed Seylani e Sheikh o capitaine Sheikh odo komazo yete lan de o mo zer ko kanko woni do kana kanko woni do yete lan no yete lan si tay nabe do wona wadanede contrat ji fop ko tawta kala mantina nangete do si tay iwri e Spartakis Mukhtar Kaba si tay na e be do yarata e General Giba on mi hebali do fere affiche gol mo me o anda e tigiri kanko tigiri parce que monana ko mi won ko yewtude mo do fama e mojja himo andi mi wolana do jama on fop fiyo be humpito ko billahi wallahi mi fenanta o fewndo ko fewndi den do bebe on no hide do tato chaque fois on nana yite fureno yaltina be nangabe kidnapabe o capitaine Célestin Bilo commandant Célestin Bilo vogi do be avogi ka ko Bilo vogi naade bale do benguma ko no hulde ka réseaux sociaux do ko modi makko wara ko koron yita e nyasidin ka ko hondo ko donka kor makko yaltina ka General Sadiba Coulibaly kor makko kan kadi yaltika fi honnu en ala immade wowlen be do ko goto fureji be do yaltide dum do fiundo no fewte politicien be fop fiyo politicien be ben yobe wonu ko be fami yobe wonu ko be andu yobe wonu ko visani be yobe andu moƴƴa ko mbukay joni jipirre mudum do si tawi ono hidon habbiti on yaada e be do election be wombe itude do wonki parce que hino labani be jaggoto jama e hore toño be tewto ni passe be wada si on sikkide en yaada e be election ganyo den ande en dayni hore meden bebe onoyde do capitaine Cheikh mi holla on do non kambe wonu be golde ka bor katin o say do fewno say ko mi foni on yewtudo sina harabe ittumoto menini hibe andi ko ka bor katu gobbe mabbe on godde wobbe mabbe mission ji wadetedi di yehe ko kam masanta madum ko koyama madu yawgol biela wadugol lisada kaji senerde do foppi don andi ko beedo immoto yahwade dum non fi honuno mi afisani be do su toujours mi afisana yombe fi yo mandi to geke mabbe den fi yo mandi to be andon moja fi yo mandi to be andon ka batayonji andon ko honno be jokki andon penale mabbe de bonkiji mabbe den mi fuddoro Mukhtar Kaba hido ngandi ko non golle makko de ko kanko lami force spéciale on jonnum si tawi goddo yetama fi mud nangetedo iwri ka hukumande man la gendarmerie be addanay mo be inna ko kaari jo nangete sukabe ben si tawi yewti andi mo kala e rôle mun no mari ko joa ka gouvernement do si ko non ka gila ko toti iwrata ara palla ardira ha hewta mawba donc si hewti Mukhtar Kaba nodda capitaine Cheikh ma o nodda Cheikh Ahmed Silla ma o nodda Komazo ma o nodda General Giba lawnti don General Bafoy o in ay beedo ko nangetebe ni beedo ko duwabe nangetin beedo ko ni ko dabe woni don e don yaade beedo be yahay nodde mo yehi ha nokkel kare noddon mo o yaltay wara o tawa non hulbe soyniromo innon ko kaarijo ko dimmojo makko wondo ma dimmojo mabbe on nodda inna are ha do hidon marana do ma hidon duwa wadde do rendez-vous be are ha be hewta don mi yewla non do non wona ko famudo moƴƴa mi yido be fudi ke jawde do donc holode hoddam famu moƴƴa ko monon ko yewto ko billahi Mamadi Doumbouya, je vais vous m'adresser en français. Ne soyez pas pressé, Morikonde. Écoutez attentivement parce que j'espère que vous êtes là. J'espère que vous, les forces spéciales, vous êtes ici. Donc, écoutez-moi attentivement. Je vais m'adresser à vous. Je vais m'adresser à Mamadi Doumbouya. Je vais m'adresser à tous les ministres de Mamadi Doumbouya. D'ici qu'il soit trop tard pour vous. D'ici qu'il soit trop tard. Dono jama ono sikudu ko sama kala moni mudum. Jama ono sikudu ko pagay moni mudum. Ko billazi nafsi biyadi.
bebe wonno hidi do woni ko commandement de la gendarmerie woni ko force sécurité de défense woni ko kanko Moukhtar Kaba laami don force spéciale on be wonbe do yade komazo wonbe ben ka gollude ka borkat wonbe ben gollude ko programme di mabbe fop en fop mede hiden andi activité ji fewndi kon hiden andi ko honno be won nabirde leydi ni be balle fekkil be nangube ben o Yunus Ayola o Mamadou Kayfe Ndesi be aybe nangimo be kidnappimo be addimo be sokimo en fop mede den andi ko honno wadi abe nangimo ko sabu mo inni mo présenter dossier inni be fala wadugol manifeste oui be tawta Mamadi Doumbouya ka dum manadon be siko ko sama kala jonnon be yibe abo je vais profiter de bloquer cette personne merci beaucoup Mustafa le malhonnête de Doumbouya ici je vais le bloquer ici si fait il non wona ko famu don wunde autre parce que be andi be genti be arde be ndara lan ka bureau ji mabbe mais c'est pas grave c'est l'essentiel je vais vous dire ici be balle fe yude do e hiɗo o sonnajo ko yalti wulle o inni moti am ɓe nangimo ɓe naɓimo ko ɓe nangimo kadi ɓe naɓimo ala ko mi afirale nano e ñamo mi ñaami mbuuɗi am ko mi mari kon foffino mi hendoro nouvelle modi am min wawali humpitade mo modi am ko ɓay o laatike fure si ɓe noddilam ɓe inilam modi am ari addama ko morgue yo mi yaw mi dara si tawi mi wawa e andude si tawi ko modi am ni tawi fure o ñolino déjà be yehi be ndari be tay ko modi mabbe ni vraiment fure on no ukkitade taw be etti fure on ben de joniti debbon bayi dum non fe'i kambe be yaltini no mayde général Sadiba Coulibaly en fop mede ne ngande met mo o ya jubate o mo kankan ko be accusir mo wo sabu mo tuya mo sunni photo Mamadi na dum be wariri mo fewndo ko fewndi en do hanno joni nebino enen kadi ko hollen senerde ko be hirno hewtino hande kadi ko fonde ngebe do andinembe ko ne woni hombe hewtino hande kadi ko ombiten gite ombiten kine jondiren juuɗe fino sakkoroɗen ɓeɗo cende ɗe fop mais si tawi on aami ɗum ɗum on jooɗike ɗo on wakkilike ɓe on inni ko onon suɓimo onon ɓe innuɓe ɗum meɗe lando on ɗon landat avant que mi continue explication an on toujours mi lando ton ɗo ɓe noon ɓe on no hiɗi ɗo watan yeggutuɓe de ko 6 meɗe on ɓeetato ɗo har en yewtali fi wonɓe ɓe lega mi yeeto on fi wonɓe ɓe doga mi yeeto ɗon fiɓe ministre ɓe Mamadi Doumbouya ɓe toutes et à chacun d'entre vous écoutez attentivement si ɗum ɗon feƴi faame ɗo hunde wotere onon ɓe innuɓe ɗo alternative on goto alasina Mamadi onon ɗo yaltuɓe ɓe wi Mori Konde yalti wi kankan candidat jo CNRD ko kanko Mamadi il a osé de dire ça devant tout le monde que le candidat de Mamadi Doumbouya c'est Mamadi le candidat de CNRD c'est Mamadi est-ce que Mamadi a dit ici c'est vrai ou faux? C'est lui qui a dit, Mori Konde a dit ça devant tout le monde. Amara a dit devant tout le monde à Mamou. Il dit que le candidat du CNRD, c'est Mamadi Doumbouya. Dans ce que nous sommes actuellement, je vais vous m'adresser, je vais vous dire ici, que le risque de Mamadi, Mamadi, il prend un chemin de risque très, très, très dangereux pour lui. Il est encore jeune, il doit respecter son engagement du 5 septembre 2021. S'il n'a pas respecté son serment, s'il n'a pas respecté son engagement qu'il avait pris devant Dieu, devant le peuple de Guinée, devant la communauté internationale, nous allons utiliser tous les moyens pour empêcher Mamadi. Nous allons utiliser tous les moyens légaux pour empêcher la nouvelle coup d'état de Mamadi Doumbouya. Soyez sûr de ça. Parce que vous pensez qu'aujourd'hui, c'est le peuple qui est en train de vous imposer, qui dit que voilà, Mamadi, maintenant, il a le droit parce qu'il a fait ça, il a fait ça, il a fait ça. Alors que c'est le mensonge. Vous savez très bien, Mamadi ne va nulle part. Et vous savez très bien, vous êtes en train de lui induire en erreur. Vous savez très bien, Mamadi ne va pas résister, Mamadi ne va pas réussir le peuple guinéen. Et vous savez très bien ce que vous êtes en train de manigancer dans notre pays, que vous dites que c'est le peuple, c'est la diaspora, c'est la diaspora qui est en train d'imposer Mamadi pour dire que oui, sa parole ne vaut rien, il doit se présenter, il doit dire, Mamadi, si vous voulez là, vous allez régner ciel et terre pour dire que moi, j'aurais été candidat. Si tu veux, c'est toi ce qui va aller. Les partis qui sont avec toi, ce qui dit que nous allons partir avec les élections avec toi, c'est les partis qui sont associés avec Mamadi Doumbouya. Qui que tu sois, si tu dis, tu vas soutenir Mamadi, nous allons porter plainte dans les prochains jours. Nous porterons plainte contre vous d'abord.
Je vais dire ici vous, parce que nul ne doit rester indifférent. Nul ne doit rester indifférent. Nous allons porter plainte contre vous. Vous qui dites que la candidature de Mamadi c'est obligé, vous qui avez payé les 900 millions de la caution de candidature de Mamadi, et vous qui avez payé les 10 millions de francs guinéens pour dire que oui, c'est vous qui voulez que le Mamadi soit candidat, non? Vous serez tous arrêtés. Ça, je vous mens pas, je vous dis ça clairement devant tout le monde. Et si nous nous faisons adresse et les gens qui sont en train de manipuler les gens pour aller les montrer les domiciles des gens, pour dire que venez, il y a quelqu'un qui est ici, il y a quelqu'un qui habite, allez, on va les attraper, c'est comme ça qu'on doit. Je vais vous dire ici, clairement, au nom de Dieu, tout ce que vous êtes en train de faire là, pour montrer les domiciles des gens, pour dire que voilà, Mamadi, sa parole ne vaut rien, on doit attraper tout le monde, on doit éliminer tout le monde, prenez votre responsabilité. Nous irons jusqu'au bout. Nous n'allons pas baisser les bras. Nous allons combattre la dictature jusqu'à la victoire finale. Nous allons partir jusqu'au bout. Nous allons mener le combat. Nous allons utiliser tous les moyens légaux pour empêcher Mamadi Doumbouya. Soyez sûrs de ça. Soyez sûrs de ça. Je vous le jure au nom de Dieu, au nom de Allah le Tout-Puissant. Nous utiliserons tous les moyens pour empêcher la dictature, la nouvelle coup d'état de Mamadi Doumbouya. Donc, nous avons dit, on a famu don, on a andu don, on a mijiti don, e balle on darde do, on hiye do tana mola na do darde do, be jetta don budi, di budi be onier, misika on yi kes gi lancano de yaltina inna wi kambe be jetta di nay do, be naba, di nay non de be jettuno don, joma nay fop imino réclame be nangi be inni si on accal men nanga o men soka on kadi jam wala nyal haye goto wata on yaldine. Be yetano kibe dum be yetano kibe dum hande kadi yeyi ha tawi bennum be wakkilal be darna gunda mabbe dam be danda hoore mabbe buri be ukkade be wala fiidi nay mabbe yeyi ha hande kadi tay ko ma pini be ko fi hoore mabbe honno be hettorto nangane da daabe ummada atara daabe umma fuskum bonna be yaha be nanga kum be ara be jetta kum be yaha be hirsira ko ni nane to be wobe wadde sadakaji mabbe fi sanamuji mabbe din ko dum do landibe be marabube mabbe no simi be yimbe no inna do Mamadi be marabube mabbe ko samaka wana samakala fes ko sobe be yeta ma do yobi asu gaide be jetta nay wurli be tumma der tom nay siko din nay baleji siko din nay wodeji siko din nay kala mantina kuller ko be landi si tay siko nyaari ji kadi ko be essa gadi be okka ene ono no sikude dan jijang hibbaran 5 septembre o sikude ko samakala non ono no sikude be himbe warabe ko action don sikude ko samakala non ono hido sikude be himbe maybe jere ko no sikude ko samakala non senerde kala ko be ebbi wadugol mayde waday kala ko be ebbi wadugol tana molana do waday indo fo ko hollugol enen bayide wontidi Allah hiden holori Allah ko Allah holiden ko Allah woni wawdo mo ronkata fi honnu hadi jonnindire juude men enen kadi no immoden darroren dartoren beedo wobbe no ko jananiri wobbe ne ka derton wobbe hay susata wolugol fewno ko fewndire do hande hani no ko hollen senerde ko be irmo awa mi tori ko mi jeji on kala mantina ko wontiro immode kisan ko honno immode simi landi ko ndo onon wombe landarde do ka live do simi landi ko honno duwaden wadde fino Mamadi Ibra Kalam ko honno se dadi bayi se innama immode daroden daditode ko honno duwaden immorade daditode ko yem darnu laawi din ko en baaru laawi din ka ko en fermo station ka ko en fermo boutique men ka ko en heji ko cuudi men hay ko balle tati na yontere wi'a ko balle tati go'o didi tati balle tati 1 2 3 balle tati kele fila saba balle tati on vous dit de rester à la maison même si c'est 3 jours vous ne pouvez pas patienter 3 jours 1 2 3 jours seulement 3 jours même pas une semaine c'est pas une semaine c'est 3 jours 3 jours balle tati goddo wata patienter balle tati si tay amayi e der balle tati mayu ya kono haray balle tati si tawi no ɗen balle tati koko kaso inneɗa ya waɗude ayneno ɗum mais balle tati ya heƴu ka suudu maɗa na ya yaltu feroɗa kaƴere na ya yaltu ferma boutique pijigo heƴu ka cuuɗi maɗa si a soodi ñametema fi balle tati a wata wonde ka suudu maɗa hay siko Allah wonɗa rewde nder toon ɓayi haray ɗa andi tooñe jaggu joni ɗi ade ka leydi meɗen si a rewi Allah ka suudu toon a turki Allah inna Allah ɗi jagguji ɗo yoɗi acce hoore amen si a rewi Allah ka suudu toon hakkude maɗa e Allah an tun hakkude maɗa e Allah ko hoore walluwa a jippike ɗon a yimmike a lootike a fewti Allah torike mono fewndo ko Allah ɓuri ɗon ɓattade sa torike ɗon Allah na ɗon o jaabinantama ɗen balɗe ton tati sa torike Allah fi leydi maɗa ndi ɗum bonnante
mais suboɗa ɗen balɗe tati ɗum yalta waɗa kala ko falla fiiɗa heɓude contrat ji ko transport yaha sodoya marchandise ma ara nata ko tawata hay sa darni suudu ma ñande ɓe haton guine muɗum ñande ɓe haton guine buuli ko onon kadi ɓe yahta kadi ɓe ɓittina kadi ha e ndede mbuuɗi maɓɓe onon hiɗon wawi nde on accidi ɓe Allah hiɗon wawi fewtude ɓe non accidi ɓe Allah fewnu ko fewnde nooni watay innu en accidi ɓe Allah woten accude ɓe e Allah ƴetten responsabilité meɗen on ƴetten responsabilité meɗen on fiino wawiren dandugol hoore meɗen onon ɗon sikkude ngu kambu sey koto malekaji jippo wallugol en onon ɗon sikkude ngu kambu e woɗɗitade ɗo ma ngu ɓattade ɗo onon ɗon sikkude ngu kambu ngu seego to malekaji ni jippo wallugol en onon ɗon sikkude ngu kambu ngu wallito ɗo ngu seego to malekaji ni jippo ngu wallito en fewnu ko fewnoɗo jama acce amugol waɗa piiji pankareji ko tawata hande ko fewnen ɗo hiɗon wakkili jooɗoyade ndaara ballon mo 1h30 minutes ma jooɗo ndaara vidéo ji ɗi Allah yiɗa yarlaki mais on wakkilaki arre ɗo gento humpito fileji moɗon ɗe mi wolana on ɗo noon kono senirde eɓɓi waɗugol ɗe balle ɗo yewta on ɗum ɗo fiyon fa moƴƴa ɗe balle o ndarde ɗo ɓe desiri ɗo ɓe heɓi ƴetti mbuuɗi ɗi mbuuɗi ɗi ɓe on ƴetti ɗo ɓe ƴettay ɗi mbuuɗi ɓe sooda programme ji maɓɓe ko ɓe desidi kon fof kalamantina ko marabuɓe kalamantina ko hawtongine e muɗum par ce que o sayro hiɓe maridi taw probléme e peuple on eɓe maridi e force vive on hiɓe maridi kadi probléme e jama on fop nini fewno ko fewnduɗen ɗo hiɓe andi ngal ɓe rewata marsa hoko si tawi ɓe gollidiri mbuuɗi jonno mbuuɗi wondi ɗin ɗon ɗiɗi ɓe suti ɗo ɗiɗo wata yonandeɓe ko ɗum waɗi ɓe ƴawni facture ji ɓe inni 900 millions sina ɗum normalement ko 800 millions mais ɓe ƴawni ɓe inni 900 millions ɗi 100 millions ji 100 millions ji ɗi parti politique ji ɗo fof mi yi ton woɓɓe hayɓe ala hayɓe ala on 900 millions mais ɓe wakkili préférugol noddugol jama yoɓe mobilise ɓe hawtinda koruga e payanu fiiɗin élection ji ɗo ɗi kawata a yaadi e ɓeɗo hino laabanma ɓeɗo tako waroɓe ko honno yalirta e ɓeɗo gañoɗa sikka an a jonete ɗi a jonete élection a jonnetake hay pippiru fewndu ko fewnduɗen ɗo a wata yaade hay e nokko yaada ɗo e goɗɗo ɗum noon wona ko anduɗon ɗum noon wona ko famuɗon fewndu ko fewnduɗen ɗo nini billahi nafsi biyadi kalamantina yaado e maɓɓe ɓe re'aymo few ɓe wallinemo kadi ka leydi par ce que ɓe yaltino e mbuuɗi onon ɗon hullitade fiiɗi 900 millions ji hino ɗuuɗi mais ɓeɗo ɓe yaltay ɓe jooɗo ɓe waɗa programme maɓɓe ɗi fop marcha kadi ɓe joyi andite sahi ko foti ɗew ko ɗon senede woni wuggade sahi ko foti ɗew sahi ko foti ɗen ko ɗon senede woni wuggade sahi ko foti ɗew sahi ko foti ko ɗon senede woni pousse de pion jama mi torika on mi jeeji on ƴetten responsabilité meɗen pour mettre un terme définitif à cette transition militaire ko honno senirde apportani Guinée onon wonɓe yaltode ɗo ko honno senirde apportani Guinée ko honno ɓe wallitani Guinée ene onon ɗon sikkude ɗum ɗo ko samakala ni tum onon ɗon sikkude ɗum ɗo ko samakala ko ni tum yarata jama fewndu ko fewnduɗen ɗo wallodiren jonodiren juuɗe meɗen ko watten sakkodir hakkudeji meɗen immoɗen daroɗen fiino hettere leydi meɗen ni si ɗum noon feƴƴi mi yeyto on ɗo ko tawata ɓe desidi ɗo kamɓe on ɓe desidi ɓe inni ko ma o yalta wona candidat mais ɗo noon fiyon fa moƴƴa nden toɓɓere ko honno ɓe woniri ɓe inni ɓe wona e Mamadi wona e candidat o ara e ɗo o yalta kanko Mamadi o fuɗɗoro taw remerciirgo ɓe gila ko feƴƴi kon taw ko référendum o aroya o wowloya ɗo o remercia yimɓe yaltuɓe ɓen fof inni mo wawi merci ko tawata on ardinilan on falama mi ardo on kadi par ce que komi gollowo andi to noon ɗi duuɓinayi ɗo mi fuɗɗike woldede noon tum vraiment mi mata par ce que meɗe andi taw ko probléme molanaɗo habbi on ɗo si tawi o immaki ɗe balle feƴƴuɗe ɗo o référendum validama programme ji ɓuyi validama toon ko tawata cour suprême on hande kadi ɓe l'instrumentalisi on no cuuɗi ñaalitirɗe ɗen fopp hande kadi ɓe lanni huɓidade ɗum andi fewnode danse en hersinano France ɓe desuduno ɓe artirtataɗo en tant que ɓe heɓali doole en tant que ɓe heɓali popularité joni noon yawoyaɓe no he andi joni o heeɓi doole andi joni o heeɓi popularité andi o joni heeɓi ko faala kon o yi hankin laabe o yi hankin dinguirayi o yi hankin pita o yi hankin kankan o yi hankin to telimire ɓeɗo fopp maɓɓe na komi woni on wolande ɗo est ce que ministre ɓe Mamadi ɓe nini woɓɓe maɓɓe ala laabe ko telimile ɓe yuri ɓe yehi laabe fewnde ko fewnde ɗo nini hiɓe laabe fewnde ko fewnde ɗo nini hari bawuri no wadde yewtereji laabe sellu balde no imminoy kaniɓe yeeso ɓe wadde campagne ɓe watto dulekeji sene ɓe jinda e laawi ɗin fof est ce que ɓeeɗo ko ɗum woni rôle maɓɓe on
Si le CNRD besoin, si le CNRD estime d'avoir le peuple, il n'a pas besoin d'intimider le peuple, il n'a pas besoin d'acheter les armes pour venir remplir sur les rues et sur les places publiques. On a de importance. Yo holli jama on ko be hitno. Kon won be hollugol be ko be no hara na dole na dolugol be fil wada finkari e mabbe ko ettugol activité ji jonna sukabe en fof ko sukabe ben immoto ina way ko menen fop men est ce que si tayno mamadi da wawno wolde kongol kaledi mad hara sankrent ni risk da wawno wadde ko faala kaledi mad hara sokaka si tay a wontida e mabbe a wontide e mabbe dum fop tawtat a wawi wadde droit ji man goddo no wawi inde jokketaake goddo no wawno inde jokketaake mais na dum non de ko accugol ko tawta ko hin clown sedani no jodi be jonne kambe mburi be arabe yeta e mburi be utiliser be inna immude jokkombe an kon no wawi ta sortade hakkunde be no inna an atawtata be ronka mata joddande ko bale on goto sortoto e der daneji bo be ittay kon ka be tata ko awa fewndu ko fewnde do ni be lanni lawde mais nini be famina nde kambe be ko o sayda be buri determine haye no ko sene real ka caméraji kaka teleji kaka birdi kaka tombe woni famina nde kambe ko be populaire haye no ko be ona populaire hay enok dono mi wola mi toro kadi alla wawdon kadi mo ronkata mi torike ma yo alla sendindiren hakkunde men e beedo ko bure rabbudude fewno ko fewnde noni yo alla sendindi hakkunde mabbe yo alla taw hara fonike menge e billo ba e marwan hino wuri yo alla taw be kidnapabe hara be wuri fewno ko fewnde noni ko korji jama parce que nini harano si tayino be yaltini do kor goddo e beedo be ni kor mabbe be noddi be nguma ko be ni yahu ka morgu be ngum modi mana don aru andi sa sitay andi tay goddo be andi gere mashi bon wadano be desidi sitay be wuri be akiti be usayni mamadi won légitime sitay be mayi kari be yaltini korji mabbe do usay mamadi joditi légitime nini on do o yaltinta fi korji mabbe di billo e marwan e fonike menge be do tato goddo mabbe korji mu yal parce que ko be do wona communiquer de fi mudum hande be yaltinoyta be do korji mabbe nini en tant que be mamadi joditake en tant que mamadi nini si tay mo marno garantie international so immike ko lamu o wawi tan ke nangede o immoto no accita no lamu mais vu que problème o yayi mo hande kati hayuti ko décider hande kati wadu kala ko fa andano nini il n'est pas tard de retourner à leur constitution il n'est pas tard de sortir à la grande porte mais vu que si tay o choisi du no o sikki do wawi marché akemo o ya akemo o pousa o ya